waton wado didi koko hiyoton hino propagande o démagogie wada do den fo koko be ni immersion gouvernementale koko be yalti be wadi campagne e der région ji di fo ko hondundun addi ko perdi ko yarnugol himbe nduggu mobilisa himbe harakadi wobbe ben ko kambe kutisata hay coggu nagge ma naidin ma rokon ma nebanda sadi ko kambe kutisata ton den après be ittina kadi sadir ko keso district madum ko duma tampingol jamao est-ce qu'on fami hara préfet on no jonna ton den enveloppe est-ce qu'on fami donc hara kambe be anda hay ko fejjata ko palais ton haybe anda ko fejjata ko palais c'est-à-dire ko ministre be wattibe mayo wonbe yaltude ko terrain fi wakkilagol yara nduggu on yiwano premier ministre on nduggu ngo yari c'est-à-dire ko kambe ko fi mabbe be woni gollude hina fi lagine usu falima usu batula on yi on don kanyun kadi golle makko den fop ko natugol c'est-à-dire soyintina c'est-à-dire korompa jama on yeto jama on fenande ko ala minion kala tewtido usu falima o ninsiray wa maydo mo yafaka mi hala niyon mi halita nike on min niyon fejjata ko nene goto makko yeti enko hay goto kala jokkudo usu falima il va regretter dans sa vie on yi hande ko woni fejjude kon musibbe an mi daynata on bebe yoton on yi fewndo 3e mandat mi andintina on seeda fewndo 3e mandat on hiwno Muktar Diallo en wakkilare nde be wadi Bantama Sow en wakkilare nde be wakkilino be darorno fi vraiment yoko be faala kon laato makanera kake en c'est-à-dire so yi comment dirais-je be ministre be don fu fewndo Alpha Condé wonno to wadde 3e mandat no be darorno non ko terrain on yi hande kadi do den no usum batula e won darode do den ni Bawuri consort Mori Condé en Amaray c'est-à-dire ko hondu woni dum do andinta wonde ma leydi nin ko himbe pagayer be jogindi be wonnobe contre Dadis Camara bawdo woni contre Alpha Condé fiyo gonga nyibu fiyo himbe acce warede fiyo démocratie nyibu lagine hande ben don fo ari tawti CNRD kala tawtudo wonnodo contre Dadis Camara woni contre Alpha Condé sabu gestion leydi ndi on don ari tawti CNRD c'est-à-dire o woni tuto o nyanta kala wadudo dum don o woni tuto nyanta est-ce qu'on fami be himbe warabe fewndo Dadis fu be himbe warabe fewndo Alpha Condé fu do fu ko fino gonga nyibira be martirbe don fop be surrabe bambe to don fu e kala maydo e o combat do hay gila nyande be maybe zero ko to be do fop c'est-à-dire a trahisi be do dem fu kala yawdo jabi mbuudi tawti be do den CNRD parce que déjà CNRD ko jonnabe duubi tati transition hay fusbe wadali tobbe sappo hay tobbere wotere be timminali musibe an si tawi ko awido ko opposant an andari tawi ala ko yaha tawta sina dum do se ka hande kadi angon ajibi hoore ma hina goddo go jibuda de ko hoore ma jibuda parce que fi politique on e den leydi nin hande kadi ala droit hay opinugol tu n'as plus le droit d'opiner awa himbe ben non sikkude ko fejjidi duubi fejjidi do fo joni kadi fewndo CNRD kadi be are kadi be wada kadi sifa dum don be no be to wadno men me wadi na gotun de mi hala ni non do wato ngebbindir laamuji din de CNRD nanda e laamu woturu e nder lagine nanda dey kala sikkudo do no noma ministre fewndo CNRD do dum do no nandi e fewndo diya laamuji Alpha Condé mako fejji dum don ko fenande dey hay laamu Dadis nanda e dum do be do ko pinka be jogiti jama on en otage sa jabi mbuudi ayi wano Aliou Ba en no soka ayi wano Habib Marwan en no joga ayi fonike menge be fo no joga fi no gonga nyibira lagine an acciti on combat don fo ayi jabi mbuudi ayi ni wonde ma non an ko fi intérêt lady ding jamais de la vie tawta CNRD bandiji criminel ji inna an ko fi combat fi leydi ndi dum ko fenande ko fi gonga dum ko fenande ko fi yo buttu wadu lagine dum ko fenande ko fi wata goto warite lagine dum ko fenande ko fi yo guerre kan wadu lagine
ko fi yo lagine kam burta jibagol ko fi wata gonga nyibu lagine aduna hande ko hay himbe diina ben be jodike be yetike jama lagine on fi yo leydi men din buttu ko yo criminel be ben jokke joni non onon ben wonbe wodde dum dim message don onon on anda hay Mamadi Dumbuya hay ko pale joni ko sayji warata ton hay ton o accitino joni ko sayji warata ko pale joni mo suudi kasa to kanko tigi mo andi mi hala ni on ko tappata mo kon ko nangata mo kon ko bonnata fi makko kon dum ina étranger iwata ko takko makko don woni mi hala ni on mi halta ni on don sikkude on min de lan hala non do min ni on ko kanko Dumbuya mo faami min ina fi mo onon kanko Dumbuya sila wiide mo dum kanko tigi himo andi ko mi woni wolde kon ko gonga makko ko gonga mo andi dum ko dum wadi simi inni on wato mapo Dumbuya yaltinoyta si Dumbuya yaltinoyi haray ko mi anda hay fuy haray ko fus min mi anda Dumbuya wawata